son paami heccanki wonno pléniére mo mbaɗɗen uddita enen fof ñalliɗon keto mairie machallah mobilisation mbaɗaɗo hono tono ko mobilisation exceptionnel ujunere siège luwanoɗo fof joɗama ha heddi woɗɓe sukaɓe ne daari caggal ɗum déjà ko participation mo ganduɗa ma ne waɗi fayida sous préfet o ɗo ne tawno kañum udditno golle ɗe hande wari fermude ɗum noon emin mbiya emin mbaɗa remercier walalde naaɓe foof e nde ɗo darde hanki ñallama guila subaka ha hiiri toon to mairie kono ɗo sen beelama mbiyan ko commission ngaji technique ɗi kala activité rapporteur président muɗum e yimɓe gandanɗa hoorema kañumen joguinoɗe en gueɗe e nder wuuro ngo kañumen fof gaari toon toon min ñalli ha hiiri golle gollama hen no feewi ko haala heccanki e ko a haala hanki ko ɗum min jiiɗi pangande on ɗo kono kadi gandon kala ko ligga wawa wiyede tan gasi neɗɗo timmani kala kadi ko ɗeɓi mankude hen tant que no mbimini en gaynani wadde hankkadi programme o adopté kala ko yejjitama watte hen walla kala ko yiya ɓuuri moƴƴude wasata kadi ɓeyde hen kono ko heewi kam haalama mbeɗa waɗa remercier donc walalde foof e wocci ñande hen e hande foof nanɗo min mbaɗa kadi remercier e yimɓe won onon mawɓe e walalde foof rewo e worgo min mbaɗa remercier le président Boubou Farba Dieng ko mawɗo hande ko référence mawɗo guila ko ɓooyi e walalde min mbiyata ko c'est l'absent le plus présent o ala ɗo o mona nokshot kono emin gandi omo waƴa ko watte ɗo haqqilo ko ɗo woni alhamdulillahi rabbil alamin noon son ƴeewi tigui rigui walalde idi dañje neɗɗo dañƴo gueɗal e laawu hetti kadi e nokku ɗo hay baalalnajo goto yettaki koye makko DG ko kanko yiiɗi so diplôme ji kanko yiiɗi machallah o woni ministre o woni heddinomo tan gonde président de la république aɗa waɗi président du sénat deuxième personnalité de l' état ɗum noon eɗen jettir ɗum Allah ɗum ko ligguey makko o ari o tawi kadi ko Farba walalde o tawi komo ardi eɗen ñagonomo moƴƴere eɗen ñagonomo cellal en mbiya kala ko waɗa ɗo ko yehere ɗo ko koye jimadi makko kadi e autorisation makko eyyi min kam ko référence am kala ko mbaɗanmi guila puɗɗimi hen o mbaɗa ɗum fof mami waynomo walla mi haalanomo walla mi nula e makko ko haalanimi fof kadi ko ɗum mbaɗanmi je le remercie beaucoup remerciede kadi fedde walalde rewo ADW par ce que Dieng Adama Boubou neeli ɗo yimɓe ɗiɗo e inde fedde nde woni Sall Bocar e Ousmane Kome gari gaddi ɗumen ɗo tan ko kanko nuli ɗumen yo gar notade en tant que e inde fedde ADW wocci Maysa Salama Tijane aussi nuli ɗo yimɓe heddiɓe arɓe ɓe kam nani o jiiɗi men gam jarani limtude ils sont là donc vraiment eɓen mbiya ɓe jarama walalde naɓe aussi machallah mi haalani wuuro ngo mais won ummiɓe Richard Toll gari won ummiɓe Dakar gari won ummiɓe Nouakchott gari won ummiɓe Bambey gari kala kadi woɗɓe ɗo gonno quelque part tini hundere nde kadi gari notitima hen ɗum noon to banggal participation vraiment oɗo mobilisation mi andade haade amen jibinede kono minen min meeɗa yiide ɗum kam e walalde eɗen jettira ɗum Allah no feewi inen sikka so tawi ɓeɗo noon kaldi woodi ko piɓi ene wawi wonde kam ko walal reflède holko walalnaɓe jiiɗi puisque c'est représentatif de wuuro ngo ko wuuro ngo fof rendi ɗo ɗo pour haalde hen ko heewi mi fuɗɗono on noon e programme o no waɗira ni maraw yen gandu tan
nde garɗen ndene kadi en ɓeydi hen hay hoddiɓe men noosi men minen mbiyeɓe jarama woni ɓokki en barkeje en thili en et cetera dañi ni dar es salam siranaɓe gaari donc ɓe fof tawtorama saabu ɗum gonko haalete ɗo wonko yiilete ɗo mi hokki exemple hay sinno ko sécurité tan mbiɗen eɗen mbaɗa so tawi eɗen kaɓa yaroɓe drogue walla ko nandi hen so tawi en haale nde wona hara yañde so neɗɗo ummima e wuuro ngo waɗi thiaw yeehi banggue hirna walla funna tan wawi simma tan a gayna to natta e wuuro ngo ko way noon e ko way noon hay sinno koto banggal développement to banggal agriculture to banggal ko heewi koddigo ngu ne addi ko heewi eɗen mbawi ɗum rendude emin mbaɗa remercier kadi e participation kala ɓiɗɗo baalalnajo mo ala ɗo ene gone caggal leydi min mbaɗi ɗo groupe whatsapp haade 15 jours haade men arde e ɗeɗo golle 15 jours ɗi koɓe nde groupe o waɗa e nder 24 heures o heewi par ce que ko 256 personnes tan mbawi wadde o groupe o ɓe nana Amérique ɓe nana France ɓe nana partout won wonɓe ɗo e Walalde wonɓe ɗo Nouakchott et cetera yimɓe ɓe kala ko probléme gonɗo ɗo e woni he ɓe dokkodiri hen haqqille ñalawma fof ɓe gadda tem o yahani ha balɗe ɗiɗi yimɓe ne kalda hen ne mbadda hen ala ko ni ala ko ni ala ko ni no batu walannaɓe wayata ni so yeehi ha ñalawma o gasi min tonga kamɓe ko heewi eko haala hande ina yanti e haqqillaji mabɓe nde min gari rene e réunion ngaji hanki ɗi kala ko haala ɗon e jooɗiɓe emin mbiya aha to banggal groupe whatsapp to de ɗum ɗo de kadi ɗum ɗo de kadi ɗum ɗo kadi wiyama hen taw wonande so tawi ɗum memaka e golle he emin cikki kamɓe koye mabɓe donc ɓe participe hen no foti wonirde ni par ce que kala komin mbaɗata ɗo ko en direct hay ɗo jongo kalame ko eɓena keeɗi eɓene keeɗi e groupe o kamɓe koye mabɓe ɓene keeɗi ko haalte ko heɓɓe hen fof kadi welde kadi e groupe aji goɗɗi ɗum noon kadi eɗen mbawi wiide kam to banggal kam consultation large o woni no wayi alors donc min so yimɓe mbi ene ƴeewa holko wonata yeeso mumen ene heewi dutto e ko mbaɗi kono mbiɗa sikki haade men yaade oɗon programme hono no mbirɗen ni guitat ɗon ko parti historique o donc ko Dieng Julde ardi ɗum enfin président comité o ko Dieng Boubou Farba directeur golle ɗe ko Dieng Julde rapporteur makko ko Ñaye Ndiaye ene waɗi kadi woɗɓe liggoroɓe hen donc eɗen mbawi tottudemo konngol o tongan hen ko haala hen ko so ɗum gaside min puɗɗo faade e banggal développement économique o proprement dit jarama Walalde fidda tan filne kono rendito tan min jetti on mi yetti mi salmini mawɓe galleji aadaji min wiyata ko galleji jeetati ko galleji sappo e ɗiɗi hay aran garɗo jeeya koye Walalde joɗɗo gueɗal par ce que o ari ɗo o heññete o heeƴa o jibino o ɓesna o daña hunde faggo donc ɓe wonde ɓe ko ɗo jeeya no jogui gueɗal so jeeya galleji kam hone takkima e makko waɗi sasande ko heddi ko addani ɗo famnide hay goto killa hono wiya Farba Walalde ha heeɓi dendam Mama Tidiane Demba Walo fof gotum mboɗo wawno ardirde mo jafoɗon noon alay saago ko yo weltan kono kanko woni dow donc ala fof pamɗita ɗo mon fof yo yiwtu ɗo hoore muɗum min mbiyani ko Farba mi mbiyani ko Jaltami mi mbiyani ko Joom ko ja ala ko yimɓe fof ko gotum yimɓe fof poti ɗo hay goto ɓurani goɗɗon seɗen jiiɗi feew ko noon seɗen jiiɗi ɓural men alay saago poten enen fof guila départ ko Walalde waɗi e daraja mum alay saago won doggol tan he doggol ngol wayi kono étape uji tati min kaali ko mi wawa mi yoni mi wawa juuna tan juuni men tan hay janggo oɗo waktu en gardata seedema donc démarche méthodologique la démarche méthodologique est basée sur la réalisation des étapes prioritaires suivantes des présents termes de référence
terme référence won tudorgal men ko jaartet ko lali ko en mbawa wadde hunde feew tawa en ndewani ɗo mi firta noon ko kalmi étape 1 création d'une commission de coordination et de gestion par le coordinateur du projet oyo alay sago yewen umminen commission goomu sakat groupe mo ganduɗa kañum rendinta kañum ɗowata kañum jogui guinol gone ɗum ɗo a famidi kadi kañum jeerata jeerde woni hol ɗum wiyete kadi topirimi a famidi ko foti waɗede ko ɗoyde ko on commission daroto d'abord. Cette commission composée de véritables têtes chercheurs capable de dépassement sera chargé, entre autres, de rechercher et de gérer des fonds et d'assurer un arbitrage dans leur distribution en fonction des activités planifiées. C'est-à-dire que quand vous avez un famille, des fonds, il faut qu'on ait bon parce qu'on a mis un pour andude ade sago woto ko ley dum ko dole ne won hay sago passu hay sago welnirte a famidi ala sago information mo jinno a famidi ko kan o do commission rendir dum fof o e nder o don commission o jogi ko sous commission di wax ngani parce que dañu jira bon étape 2 réunion de la commission de coordination de gestion pour finaliser et adopter les termes de référence, puis proposer les membres des sous-commissions thématiques suivantes. C'est-à-dire une commission, c'est Hadayam, comme on a dit, moi, je suis Bangareo, je dis, je suis Babu, je suis Magal. Je suis Magal, ala wuci alaka woni fo ngol goto parce que ko haalti ko ko wi hedo ko famidi a famidi ko en fori ni bido jen ko beto jen bido so ko wer so bido bagal ko ba ko leji won do won to donc dum don ala fecculde wacce e walande ko goto mo halta donc ko ben yimbe cuba hedo haralabe andube wawbe andube ko a famidi be ngandi mum rendi ko ben ko kahe donc commission ngaji tati podi wadete so commission mawdo mino so gasi ko commission ngaji sous commission ngaji tati podi wadete tukiri apal so kayo tukki bako sous-commission chargée de rechercher des informations écrites, des films ou des résultats des recherches ciblées sur l'histoire de Walalde et environ. C'est-à-dire, une sous-commission, Topiri Kodjet Danti, Kwama Mouya Kabaru, Toko Villa, Toko, Koko Wada Filmouchi, a famille, Toko Histoire Meten, Nawada Film Kogan la Wande, na Villa, na Filma, Nkoko sous-commission Topiri. Sous-commission Dimon. Sous-commission chargée d'écouter, de prendre note et d'enregistrer des informations orales des personnes ressources traditionnelles. On a mis les codes de Mino et Babra Yabe, il y a l'Euro et Afro. Il y a le Boubon Tebodan et le Kidir. Allah ne sait pas qui est le Kidir. Bien sûr. Les morts ne sont pas bons. Ils sont dans le vent, ils sont dans l'espace, ils sont sous la terre, ils sont dans le fleuve, ils sont partout. Voilà. Regardez. A family, Gandhi, my baby, $100 nuts. What am I going to say? Donc, en sous-commission, a family, en sous-commission, en sous-commission, Hector, il me dit, on a mis Babam Pabay, on a mis Amadou Mouen, a family, Amadou Mouen, et what be, cow had yet. Parce que won wonɓe ɗo ko gan ko def ko kamilaji kaɓɓateɗe nde en jeeɗumen tan kono won ko jogui ha heewi kono il faut ko mbawen mballodire koye men goore mon fof mo andi ganduɗo walla en hen walla kawam ifra camilete ko kamilaji kaɓɓaji walla demma mbayet on ko gandi jooɗoto joni nene wona duuɓi nogas duuɓi caɓatati wima an jiminoɗa ko ten no tanam nderki ko ɗo lumiɗa ndeɗotira aɗa ɓen ko anduɓe min dani ñanggaji e noon ko onon ballata min gandon kala gandunɗo gandu histoire par ce que en mbawa fewde koyemen en mbawa wonde koyemen tawi en ganda ɗumiɗen sa anda ɗumiɗa na sa anda ɗo paɗa yara andi ɗumiɗa ɗum ko pular hani
donc il faut nganden koye ɓen sukaɓe mbacco ko par ce que aduna koko boni jatti a faami de whatsapp o a faami de walla Facebook walla téléji ɗi film ɗi bonni ko heewi a faami de ten gaɗɗani tan ko bone ko jeyata noon kaala insécurité ɗum ɗo wayini ɓe mbaydi mbaydi wona gonga ko c'est un phénomène de société wonko kewi won waylo waylo ari kono kadi enen ɓe jooɗi ɓe wonko gonɗen hen wonko gonɗen hen e gonangal sukaɓe meɗen e hoddiɓe men e tokos ɓe cukalel idorode heede ko galle bamum suudu yumum wadde ɗum ko goo bon donc oɗo commission ko heɗade hode hettade a faami de yahay ɓuur wawɓe hokkude ɗumen ko gandi e histoire walante heddo troisiéme commission sous-commission chargée de centraliser le résultat du travail des commissions, entre autres, elle est chargée d'analyser, saisir et d'arranger l'information et au besoin de réorienter les travaux des 2 premières sous-commissions pour un complément d'une information spécifique et indispensable. Firti ko oɗo commission ko ɓe ceggol nandini ko o renda o rendina ɗum o artira ɗum o seɗa ɗum o segga ɗum o totta commission mawɗo yimɓe daña ko kuutori. Il faut noter que cette sous-commission sera composée de personnes choisies par leurs compétences spécifiques. Cette diversification de l'origine de ces membres est en fonction des sites ciblés pour la fouille archéologique, les anciens cimetières à visiter, des documents écrits et des archives à rechercher au niveau des bibliothèques de l'IFAN et au niveau des maisons de culture, aussi bien au Sénégal qu'en Mauritanie. C'est-à-dire que commission Odo, on a Hamil Moussé walla Ablaye Moussela il faut que taw gandima ne rendi aɗa andi ko jahata arde ko batta rendi par ce que ma yahay ha IFA woni toon to boña ko mayɓe ko adiɓe mayɓe adiɓe laaje météo ko woni toon ko e benque ñenke e maison ngaji culture cuuɗi denoji affaire culture aji gonalngal yimɓe étudiant ji jahata mbitta kadi ko ɗum ñaga taw won sukaɓe waɗi ɗo mbaɗoɓe histoire walla géologie mbawa wadde leur thèse woda ko a faami kay so tawi mbaɗa thèse uji yade scientifique a faami ko nande jeng hamidu en taw ne mbawi ardade ɗumen dans ses recherches ko ɗum ñaaga ko ɗum yiɗani e rason paaɓi mi wawa yidde juuɗade ɓuure ne heewi ko haalete on jarama mi yettiyoɓe mi yetti walnake on jarama kamɓe fof ɓeɗo koka yimɓe mumen ɓuu hokka yimɓe mum minne tawi mo jogui mi weltina hen e waɗa commission mawɗo o ɗon feccito ɓeɗo jahata ko rubindu ɓeɗo jahata ko bindude e deftere nde ko ɗum woni ko jiɗmi famdirde e miñam o ko heewi hen ko ɗo waɗete wona kono noon so min jeehi joni mamin jotta toon min ƴeewa komin puɗi liggade ko min ƴeewa serminade ɗum ha wara on neldi min yimɓe moɗon ɓe jiɗɗon jeeya hen mawɗo o ne hokki yimɓe muɗum eyyi joni noon moni foof ɓe pecce an ko ɗum faato an ko to dawrata mon fof waɗane feuille de route muɗum tawana andi ko liggo ko namna ko liggo ko fof ko yata e ɗum ko eyyi ɗum woni ko jiɗɗon ɓeydude hen e bangguiɓe sukaɓe men ummiɓe rewɓe ɓe calminama hono ko dañɗen ko no muusi wadde jowol waɗede ville ancienne classé ville ancienne warande waɗaka ɗum musiɓe no fewi min jeehi to ministère de la culture min gaddi mawɗo des musées min nawi ɗum galle Bou Farba min jooɗodima e mumen ɓe mbi min wonde ko ɗumne koye meɗen tan fawi min namni kayiti min poti jokkodirde e ministre e balɗe paɗe ɗe saɗa jaaɓi ɓe ñaagui noon sellita ɗum ko meɗen mbadde festival e autorité ji Mauritanie fof gara tawe wiye ha ɓeyɗo walannaɓe de ko ina goodi ko ɗum ɗo jogui eyyi min wi min jaɓaniɓe ɗum hawre e arɗo ga wonko woni liggade dow muɗum ko liggoto ko moɗo fawi ɗum jimi noon ko liggoto ɗum e banggal Mauritanie Sénégal fof renda ɗum rewo e worgo fof yo rendu ɗum so tawi ga ene namnima enen fof garen mbaɗen ɗum so to namdima enen fof taccen mbaɗen ɗum toon oɗon jarno oɗon jaafo
mi salmini on mi juurima on mi yetti on galleji ɗi moni fof mi wi arɗo yo hokku ɗum kayitaji ɗi wona eyyi moni fof anda ko foti hokkude yilanade min jiiɗe galleji ɗi ko galle fof yo haalan min hoɗɓe e nder muɗum kala yettode wonde e nder galle kala yettode e nder galle min gandi jiiɗi andude hoto ummi mande ari ɗo yettode fof hoto ummi mande ari ɗo holko adde e deƴal wuuro ngal wona eyyi so an mbaɗanimi ɗum ha on gasni oɗon jogui neɗɗo moɗon oɗon jogui Seydi Boubou oɗon jiiɗi Seydi Boubou ande oɗon gandita min Seydi Boubou wona e kalanoon min haala Seydi Boubou beele sukaɓe men janggo ina dutto e Seydi Boubou mbiya oɗo Seydi Boubou de minen min jiiɗi wade no muɗum ni min jiiɗi wade no hamme bureau modi commune ni min jiiɗi wade no Cummucaɓe ni wona eyyi ko ɗum noon koye moɗon yettata kono son mbaɗanimi ɗum ha on gasni mbaɗanimi wes mo mbaɗata min kala ko ganduɗon goɗɗum ko fati e tarih walan mbaɗanimi ɗum hen eyyi wona min dañi ga ça va faire plusieurs sources min cegga wonti dartol natti darol mi salmini on mi juurima on mi yetti on on jaafo